ino biyetem ko Ila Ba eyyi komi premier vice président Fergo Fouta eyyi holko woni yiyande Fergo Fouta ko waddude men enen Fuutankoɓe ummiɓe Fouta arduɓe e Cheikh Oumar Foutanke en ngari ɗo ha Allah itti men ñooro addi men ɗo Bamako ɗo aywa en ngari Bamako ɗo en majjotiri aywa eɗen jiiɗi yiitodirde eɗen jiiɗi wadde feere no jiitodirɗen saabu ɗo en majjotiri kadi sen ndenaki leñol hoore mum ɗemgal ngal majji e galleji men koye mum hande so wi e génération men o sukaɓeɓe ene famɗi e mabɓe nano hen pular aywa ummande Fergo Fouta jaati ko ɗum wata ɗemgal ngal majju kadi enen koye men wata en majjotir ɗum noon Fergo Foutanajo fof ne nodda en nguɗo noddago hay goto wata heedno hoore mum hen sera enen fof foti hen anduɓeɓe e joguiɓeɓe eɓe ngalaɓe e rewɓe hen e worɓe hen jeune en enen fof ndendi Fergo Fouta goto kala waɗi ko kañum jeeyi Fergo Fouta beela ballodira no Fergo Fouta ummori e ɗum woni sago Ila Ba ko ɗum kadi Ila Ba yiɗi ko ɗum Ila Ba dardi kadi Fergo Fouta fof wona ɗum ko bandiraɓe gaari men ɗo pour julmo wuuri eɗen ñaago Allah kolluɗo men hikka o yo hollu men tokara ñalande tawa eɗen ɓeydi en gustaki eɗen ñaago Allah yo Allah yaafo en yaafo mayɓe men yaafo mayɓe julɓe fof eɗen ñaago Allah dewa men Allah ko mbaɗɗen heewi famɗi yo Allah jaɓan men eɗen ñaagui kadi yaafamuya bandiraɓe fulɓe heeɗiɓe pop malinaɓe fof ñaagama yaafuya kadi eɗen yaafi bandiraɓe fof kadi ko wona ɗum ko en ñaaguima duwaw sernaɓe men tedduɓe aywa kadi e mawɓe men ardiɓe men joom wuuro en kañum kala gardiɗo mawɗo gardiɗo Pulagu eɗen calmina ɗum eɗen juuro ɗum eɗen duwano ɗum eɗen ñaago ɗum moƴƴere eɗen mbiya yo Allah hebbin juldeji men julde hikka nde tawi men eɗen celli eɗen cellira eɗen ñaago Allah yo Allah hollu men ko fayi ko tawa eɗen celli kadi eɗen cellira eyyi ko wona ɗum ko min beltima ha no feewi ko Pinal TV ko ari men ɗo ko en beltima hen ha no feewi eɗen calminaɓe eyyi eɗen calminaɓe kamɓe fof sen mbiyeɗen limta inɗe tan wodan ɓe jejjitɗen hay goto en jiiɗa yejjidde aywa en calmini en beltanima Allah ko wona ɗum ko kadi eɗen jiiɗi duwanade bandiraɓe men Fergo Fouta fof eyyi kala Fergo Fouta gonɗo e Fergo Fouta e groupe WhatsApp e mo walla e groupe WhatsApp kala guinnitortoɗo Foutanke eɗen calmina ɗum eɗen juuro ɗum eɗen duwano ɗum kadi eɗen beltani Allah ko puɗɗiɗen e Fergo Fouta wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. woni fof kadi mo neɗɗo no fuɗɗorde e inde Allah bon inde nana julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jettoɗo goddani Allah e nulaɗo muɗum wayen juule nelaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam kadi eɗen ñaago en nam kanko jomiraɗo kolluɗo en oɗo saaha yo Allah hokku en kadi yiiɗi saaha mo wuuri kadi en nam enen mbiya bandiraɓe fof julmo wuuri yen juul kewɗi tata kewɗo saaha bo en nam kadi eɗen ñaago Allah nde ɓamtanta en leñol meɗen e pelle meɗen renana en renana julɓe fof kadi waɗana en deƴƴere e leydi ndi e deƴƴere denndangal Afrique e kala bandiraɓe windere nde ɗo goni mbaɗama julmo wuuri Fergo Fouta ko ardi fo en nam goto ɗo woni salminama inde mum yettode muɗum ɗo woni ɗo woniri hay goto yejjitaka e puis kadi yimɓeɓe foof ko yimɓeɓe ma denta nde mbawa wonde gotum kala ko renti Halpulaar ne mbiya huule herse e ittane gueɗal kadi doole goni ko e dental sa yi tubakoɓe gardima yimɓe keeɓi doole tan koɓe dentu gati sa daari en nam ko wayno hay tubakoɓe joni soɓe gimmima ɗo ene jaɓani leydi kal godal taw hay neɗɗo goto ne wawi en nam yande muɗum fusa ɗum kono ɓe jaɓata yaade goto ɓe denta ɓe noddan heddiɓe gara yaade e mabɓe kadi ɓe noddata ɓe pamɗude do hay so neɗɗo ala hen doole kamɓe ɓe jawata ko doole neɗɗo bo enen e pelle meɗen e puis e Pulagu fof ko noon hani wonde yimɓe kadi ma denta neɗɗo en nam hayso ardinama yimɓe ene wawi ardinede yimɓe kono ko ardina ko en nam ko way tan kono titre ni yimɓe so dendi tan ma daña gardiɗo bo kono noon yimɓe so ngala caggal mum ala ko gardiɗo wawi fewnude bo ala kadi gonɗo hen caggal ko mbirɗen ni tan so yimɓe dendi tan ma daña gonɗo yeeso kono noon enen foof dendi poti hen ɗum noon ha hande ene mbiya yimɓe tinodir yo naggodir gona gotum keeɓa doole jaara yeeso wata hay goto acca caggal gati yimɓe kadi so gondi en nam jikkuji gona gooti saabu wonde oɗo jikku mum ko dani en nam yimɓe gacca mum jikku mum batte jikku muɗum bo poɗodiran tan jaada quoi gati way kono calalal ni tan
cellal en noon so tawi en mi andano ɗum dottugo ko mbiyata mayombo goto so heeli hen tan cellal ngal boni bon kono noon en so woton jokkodiri tan Allah wonde moƴƴo ma Allah yantu hen ko mbiyetemi ko Moutar Sow mbeɗa jeeya nokkuɗo wiyete Korkayel Dande Beelal komi ɓi Amadou Mamadou baba wiyete ko Amadou Mamadou ɓurɗo andirede Ama Diaba nenam wiyete ko Hawa Dambele ɓurɗo andirede Gedda Kadija jeeya ko Fossé Karta yumum jeeya ko Banna Karta min noon komi ɓi Amadou Mamadou Ama Diaba nokkuɗo wiyete Korkayel Dande Beelal Moukhtar mo Amadou Mamadou ɓurɗo andirede Joom Fama jooɗiɗo Bamako laamorgo Mali ɗo ɗo Sokoroji galle men ɗo gonɗen Fergo Fouta sa yiɗi mbiya min komi organisateur mum neɗɗo keblowo gueɗe e pewnoji hakkude yimɓe eyyi sa yiɗi mbiya komi organisateur e nder Fergo Fouta komi joom konngol no jottinowo konnguɗi e nder Fergo Fouta sen kaali tubakore mbi porte parole eyyi ko ɗum gonɗen e Fergo Fouta mbiɗa wiya yimɓeɓe caggal yettude Allah kala ko julɗo dañi aduna yo yettu Allah en puɗɗorima bisimillahi rahmani rahim en jofodira alhamdoulillahi rabbil alamina en jotti Allah en juuri rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam en jotti jinnaɓe men worɓe e rewɓe e hooreɓe men diina l'islam e hohoɓe men aada jokkere enɗam alhamdoulillahi rabbil alamina eɗen jottira ɗum Allah yo Allah hokki en tawede o saama wuuri taw eɗen ɓeydi en gustaki oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon gaccaki gondigal noɗum mbiya bandiraɓe men kala mbiyowo la ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yendu ono Mali yo Allah artiri jaam e deƴre e leydi Mali ndi Barel Samba sa yi galle ne weeli ko leydi ne weeli sa yi gollirɗe ne beeli ko leydi ne weeli en kala ɓi malinajo hani ko du'anade Mali yo Allah artiri jaam e leydi Mali ndi par ce que ɗon parti ala ɗon parti woni ko woni hakkude men kon kono Mali ene fondindi Mali ndu ono ɗen leydi ndi yo jaam arte leydi ndi so ɗum ɓenni eɗen calmina Pulagu eɗen dono Pulagu eɗen mbiya Pulagu tinnoɗen ko wonno hakkude men ko e ko haaleteno e men ko wata ɓoccitade en nden so wiyama jambaro wiye pullo so wiyama gando wiye pullo so wiyama dañƴo wiye pullo so wiyama dokko wiye pullo ɗum ɗo fof koye men woni e est ce que ko ni kanɗen hande wade ɗum noon tinnoɗen ko haalete men ko tabita ndenden kala ko rendi huule herse ittane gueɗal ndenden laaɓodiran deedi gueɗe seeɗa en haɗa dendal rafi hoolari haasidagal e jootede ɗum woni ɗamuya ɗum ɗo ne haɗa dendal gusten joote ɗamiruɗen e Allah pawen jikkeji men e Allah sa fawi jikke ma e Allah bonnata jikke kala ko jiɗanɗa hoore ma jiɗana bande joneɗa bande so Allah hokki Barel Samba nde oɗo place e nder TV Pinal andu ko feccere Allah wallumo no wurdata wata haasido mo ma Allah hokki anne gueɗal kono sa wi ya bonnumo o handani hen andi ɗum ko haasidagal aw ko ɗum waɗi darɗe men kewɗe ko ɗum woni ko bonnata ɗum e macceruji ɗi fof to banggue julankago to banggue bureau ji to banggue commerce uji so banggue windoɓe fof ko haasidagal ngal bonnata ɗum gaccen haasidagal kiram ɓuuri haasidagal neɗɗo yo hir ko moƴƴi ñamba ko moƴƴi waɗa ko moƴƴi fewna ko moƴƴi nafma aduna nafma lakar sa mayi gacca batte sa yi taw ya jaam yontede so neɗɗo wiyama ko jontaɗo ko goro bone wona jawdi jawdi ɓeydan so Allah hokkima jawdi aduna tinno wakkine nafa rewru hen Allah jokkira hen enɗam bande en ɓe wambuɓe ayi ko wiyete ko ɓoccoɗe gonata ko jaggu ha tiiɗa anda ko so a anda arsugue mabɓe ɓoɗo heedi wallu bande en wata haaɓ manore yo immoro nder galle wata aduna fof wiya aɗa moƴƴi taw bande en ne mbima warkas wata aduna fof wiya est ce que taw bande en ne mbima warkas vraiment wona doole hokkata jawdi wona ƴoyre ko arsugue so Allah hokkima arsugue moƴƴo yonnu woni yonnude ko tawdede e bandu men neɗɗo wawa wonde jontaɗo woni goro bone tawdaka e bandu men jontaɗo ko tawdaɗo e bandu men goro bone ko tawdaɗo e bandu men ko ɗum
ɓiɗɗo ewnotomi yontaɓe leñol ngol joom jawɗele leñol en leñol ngol anduɓe ɗum woni alɗuɓe ɓe e anduɓe ɓe e miskineɓe Allah jamareji ɗi miskinagal ene heela ƴiye ɓuuri coomum kono ne accandi baba miskineɓe nen toon ɓe jelota ko ɓe mbatata ɓe jelota ko ɓe mbatata wallahi koɓe worɓe par ce que pay jikki mabɓe Allah ñalowma aran ma ñalowma mabɓe ara sa dañani Barel Samba tan ɓiye dañan sa jaggi Allah kono sa acci Allah haalaji kewɗi kaale ma janggo ɗe ɓiɓɓe ma ene tourna koye neɗɗo yo fof jikki mum e Allah a yi woni dimo ko joom golle moƴƴe joom golle moƴƴe woni dimo ɗum noon alɗuɓe men anduɓe men jambareji men yoɓe tinno goto fof waɗa fodde mum joom jawɗele en eɓe tinni yoɓe ɓeydu par ce que hande min émission mo mbaɗanmi radio hande ɓuura duuɓi sappo ko émission koten et puis worɓe paami worɓe kooti ñooro sanne mahama woni fulɓe mum woni jamɓe mum woni seɓɓe mum n'importe quel yimɓe kooti so yimɓe noon kooti kotal ngal sa'aji angal manki par ce que galleji nana ñooro ɗi maha Barel Samba ɗi gurda galle fotani mahede udde surtout million ngaji kewɗi batteɗi ɗino galle ƴeew bande wata won haside makko bande fof mo mbaɗɗa wadde e nder galle mbawɗa ɓamde mbaɗa e nder galleji he sa waɗanimo condition moƴƴo a sodanimo nayyi a sodanimo no yarata a waɗanimo feere no wuurdi toon o wuuran toon noon amma hata galle tan mbaɗa hen toon neɗɗo toon gaccamo hayso noddima e téléphone a ƴettata ɗum wawa wonde noon ɗum a yiiɗa galle o heddo noon waɗmo bon condition ko ñamata ga ko yo ñaam yo yar yo nemo yo rewɓe makko nemo o jooɗoto hayso wi on waɗa goɗɗum rewɓe mbiyan ala debbo e ɓiɗɗo ene mbawa gorko ɗum noon soɓe condition moƴƴo ɓe jiiɗa condition o bona c'est mahi mbaɗen condition ngaji galleji ɗi jooɗo et puis Barel Samba comme ko émission julmo wuuri Moukhtar Amadou Mamadou Diom Fama waɗanta on so wona ɗum eɗen jogui haala e ɓesgu ñooro hande ɓesgu ñooro nde foti ƴewde kene nawra yeeso ñooro yeeso développement ñooro ɓeyda eko waɗata ko hande so galleji ɓe mahi so forage uji ɓe mahi so barage uji ɓe mbaɗi ɓe nawi machine guuroji e poftini rewɓe kono ñooro ne yoori hande ɓesgu ñoorangoɓe ɓe kaani tinnade e lorde leɗɗe hande no yimɓe jultiroytani so neɗɗo fof lori lekki a wisiki hake wuuri yooro iwan ñooro kala ɓi ñooranke mi ewni ɗum e ewnago debbo mum e gorko mum sa yehi lor lekki loran debbo ma lekki tinno hay sa ala toon waɗi yimɓe ɓe bisaki ɓe bisa leɗɗe ɗe ɗiɗi haaɗe guura kala koɗɗo so waɗi ɗum joni tampi yooro iwan ñooro Allah addan yurmede Allah addan toɓoji Allah ne waɗe ndema barke Allah ne waɗe commerce barke noon kadi wonata koye neɗɗo ko an ƴewata barke o mbaɗa e ma ɗum noon yoɓe tinno yoɓe ɓesgu ñorano koɓe tinno yoɓe jeeƴo wata ɓe mbi ko ɓiɓɓe bomɓe goni toon ɓe gollata poften ala ko arsugu mabɓe mbaɗe tan so Allah waɗi ko mawne jooɗi ma ko miñe jooɗi toon ma ko bamma jooɗi toon ma ko bamma to ko jooɗi toon waɗmo e condition moƴƴo jawdi yooɗi ko ɗo jibineɗa ɗo ko ɗo ñaaƴo yooɗi sa dañi temedere galle France ma Amérique woyo galle mo yeeyetake kay mo ala e tormoda ko galle baba ɓesgu ñorankoɓe galleji ɗi jeeyetake woni ko galle baba ɗin woni galleji ndonu roni ronta dona e bamma ɓiye rona e ma tane rona e ɓiye wonno ande ko noon keeɓi roɗa tinnoɗen jeeƴoɗen ñooro gollen ƴeewen mbaɗen développement mbaɗen laabi hakkude guure men loren leɗɗe ballodiren maren dabaji ballodiren yimɓeɓe kadi yoɓe jaab gollude sukaɓe hande yoɓe jaab gollude hinde bonnata meccal bonnata hinde kala nde mbawɗa wonde aɗa wawi gollude ittata hinde ma nde paɗe ɗeydan darde kono ustata awa yimɓe kadi a yi sa Barel Samba nde neɗɗo nde dokketɗa maaro e gawri balleteɗa nde ko nden kanɗa dara hokkama mara hokkama gawri nden poɗɗa darade ay ko gollata ko ɗum mofta ɗum ñande maaro ma e gawri ma dokketɗa ko ñande ala ko moftuɗa ko cooda maaro e gawri ma ko dokketanoɗa maaro e gawri aɗa ñama ko daro gollu ko gollata ko cooda nagguel cooda burtel cooda jawguel mara
ɗum itta mbasa wonde ɓiɗɗo bonɗo mbasa wonde dokkete tan aɗa sakki jungo tan il faut que pinen jaɓen wallodirde wata yimɓe kadi mbi bo ɗum ɗo yeɓena cabita yimɓe non wiyani neɗɗo wata hokke kono neɗɗo yo fewnani hoore mum yo dañ ko naftani hoore mum ɗum noon eɗen mbiya Fergo Fouta yoɓe tinno kadi meɗe ewniɓe yoɓe tinno e émission Baril Sam par ce que o walli en gila Fergo Fouta fuɗɗi omo batte men o ara gaari e télé ono jeeyi o ara e nder galleji aduna hande so neɗɗo no yiiɗi yiyede gollitta koye média minen min gollata koye média meɗen gandi valeur média neɗɗo wawi yobde média kañum yottinta hunde nde ɗo hani yottade foof ko kamɓe kaani hande haaldede so waaju yo kala n'importe ko gonɗa sa gollita e média yata heno et puis kadi batten hakkille média ji men fulɓe so hewɓe tutte goto o leppan hade ma faynoyde lella ladde fayu mbaluma wuro ɗi gimmiɗe foyde men ɓamoyde média ji janani ɓamen ko men ko gardi men gadden hen goɗɗi ɗi batten hen sa addi pullo hande so waɗi événement waɗi hunde waɗi kene fote kew a ari a yiyani Pinal TV a yiyani Lar TV andi kay ene manki ko ɗum woni ko men ɗum woni darogal men Pinal TV Lar TV ɗum ɗo joguiɗen ɗum noon batten hakkille e koye men e yimɓe men kala mo jiiɗa yehi yeeso ko bandum en ɓamti ɗum noon tinnoɗen vraiment mbeɗa ewni yontaɓe leñol ngol jawdi ala ko nafata sala hono ni kasanke ala poos kasanka ala poos hay goto ya kasanka so ñootama ko hay hunde ala hen hangadin poos ma koko gollunoɗa ko et puis sa acci temedere milliard temedere galle ujunere galle koko ronete subahana ali gaynako sa waɗirani hen ko poɗɗa wadde hen ko sa lilma e kabri ma nimsan ɗum noon haade men nimsude mbaɗen ko pote wadde ko mbeɗe wiya ɓesgu ñorankoɓe eɓe jarlo kam eɓe jarfo kam min yaafo surtout kadi korko ƴennaɓe neɗɗo ko bandum neɗɗo ko bandum mi duwanima on mi salmini bandiraɓe mi duwanima on dendagal ɓi korko ƴennajo ɗo wawi wonde aduna e foof extérieur et l' intérieur mi salminiɓe neɗɗo ko bandum neɗɗo heɓata ɓuuri bandum mi salmini directeur TV Pinal Baril Samba ale ɗum garduɗa o Souleymani Diallo mi salmini on mi weltanima on jaɓɓugol kadi mo wuuri tawa eɗen ɓeydi ustah yo Allah accidi en yo Allah addu jaam deyre e leydi ndi arsuɓe yajede artira kisal allahumma salli ala seydina Muhammad wa ala alihi seydina Muhammad wa ala ali Muhammad salli aleykum julɓe hettiɓe min Alaji Ousmane Sy kalfinaɗo dental ñeeɓe Mali fof maabuɓe e wambaɓe e sakkeɓe e wayluɓe e lawɓe nden ndimɓe ɗi kam maccuɗo minen yomi wallu ɗumen ndende leƴƴi ɗi joni noon Allah holli en julde taske mi wi'iɓe kala fof julno wuri goto fof inde mum e yettode muɗum yo Allah hollu en yiide o sahaa mo wuri taw eɗen ɓeydi en gustaki enen kala e julɓe mi duwanima kadi gouvernement leydi ndi colonel Assimi Koïta e gouvernement mum en mbayiɓe julno wuri yo Allah hollu en yiide o sahaa mo wuri taw eɗen ɓeydi en gustaki enen kala e julɓe en duwanima a moƴƴi dendagal gonɗo e Mali en duwanimo ɗum en jarnimo ɗum ha hande yo Allah waɗen kawral yo Allah waɗ sutura e nder leydi ndi yo Allah jingan en yo Allah dandu en yo Allah wonan en yo Allah wonde men Allah how en huuro en ya ko Allah yiɗi en wiijo Allah yo Allah wonan en yo Allah wonde men yo Allah dandu en dandan en yo Allah renan en waɗa kawral e leydi ndi adda deyere e leydi ndi e ñaguima ɗum Allah nde Allah waɗanta en ɗum ya ko adi ko Allah wattinto ko Allah inde ñeeñɓe leydi Mali fof nini kam yomi yettin salminadu ndu mi yettina duwa o yo Allah jaaba ko duwa ko on wawi jabade yo kay assalamu aleykum wa rahmatullah mi salminima ɗon bandiraɓe fof
mi salmini mon kadi onon immiɓe télé Pinal TV mi salminima Baril Diallo kañum e Silimani on fof mi salmini moɗon kadi ko garɗon ɗo ko mi weltima min mbiyetemi ko Linda ƴettemi ko Diagourade jeeyami ko Ñorode Saye donc mi waɗi yimɓe fof julmo wuuri kala keɗotoɗo télé jeeɓo fof mi waɗi ɗum julmo wuuri te mi waɗi julmo wuuri fulɓe fof waɗi julmo wuuri kadi malinaɓe fof mi waɗi julmo wuuri Afrique naɓe fof yo Allah hollu men togara ñalande ɓe jarlo ɓe jaafo min kay mi yaafima yimɓeɓe fof mo ganduɓe e momi anda kadi miɗo waɗa hen duwaw yo Allah addan meɗen moƴƴere yo Allah ñippu oɗo musiba gonɗo e aduna o yo Allah addan kadi fulɓe ɓamtare ɗiɗo haareji goɗɗi toon yo Allah ñifan meɗen yo Allah addu kawral hakkude meɗen aywa merci jarama mino ko Samba Ba mbiyetemi e min ɓena mbiyami Samba Abdoul kono indam tijirigui ko Abouba ɗum woni kayitaji he joni noon koɗmi koɗo kalabaɗo joni komi julanke komi almudo gonnomi kono joni mi naate julankagal ko ɗum woni ko gollanmi joni o sa'a joni noon mbe salmina dendagal pulagu foof e dendagal yimɓe ɓe ganduɗa julɓe foof heeɗiɓe men mbeɗa salmina ɗumen mbeɗa waɗa ɓe julmo wuuri mbeɗa du'o yo Allah hokku en yiide ko fayi ko kadi tawa eɗen ɓeydi e gustaki yalla ɓeydu golle ɗe jaara yeeso e leydi ndi kadi no wayni mbeɗa du'o kadi yo Allah faabo leydi ndi iwa e ɗeɗo caɗele ɗe gonɗen hande surtout enen pulagu no goruɗen hande ni joni noon mbeɗa wasiyo kadi dendagal fulɓe ɗo goni eggiyankoɓe ɓe tinnoɓe jooɗo hande o yimɓe tampi ɓe mbatta hakkille leyɗele mabɓe he jawdi dari ndi no moƴƴi ha maayi ko ɗum woni meccal men ko ɗum ganduɗen ɗum tawruɗen mawɓe men kono yoɓe tinno ɓe dutto ɓe ƴeewa leyɗele ɓe tawruno jinnaɓe mabɓe ɗe ɓe gurtina leyɗele ɗe ɓe gurtina guure ɗe ko gonga hande ɓe batti sodde galleji e postoji he kono woto ɓe jejjita leydi ɗo ɓe jeeyaɗo hande guese mabɓe yoɓe tinno ɓe gurtina nokkuji mabɓe ɓe maaha ɓe dutto e ndema seeɗa par ce que ko ɗum kadi wallata leydi joni soɓe ndewe jawdi ndi tan eɓe egga eɓe ndiwe ga eɓe ɗuminina ga bonni ga waɗini a watti ni eɓe gacci leydi mabɓe ndi aduna koko fattata nokkuji fof nani patta jawdi nani ɓeydo hewde hundeji tiiɗalla fof nani woodi kala neɗɗo bawɗo e leydi mum e wuro ɗo jeeyaɗo yo wod ko fewndi ɗon ma waɗi ɗon barage ɓe keeɓa ɓe ndema walla hay forage uji ɓe mbawi wadde toon e guese mabɓe tawa sodani ni yimɓe nani ga cooda guese no mbaɗa hen forage uji no ndema neɗɗo no wawi wadde forage guesa ba tawri bamum waɗa hen forage ina rema ndungu e ceeɗu tawa ɗum ina walla yimɓe joni noon min kay ko ɗum basintomi pulagu o foof dendagal pulagu pullo eggowo ɗo woni yoɓe tinno ɓe garta ɓe ƴeewa leydi mabɓe ndi ɓuri koɓe jirloto hanti gona ɗo hande gona ga janggo jawdi kam wawa haɗede yaade kono yimɓe kayno mbawi jooɗade ko ɗum ɗo woni ko jinnomi yettinde moon joni kay garal mum mi weltima no feewi ko garɗon ga ko par ce que mbeɗa du'o kadi ha joni télé o yo Allah nawru ɗum yeeso yo Allah wallu men kadi ha joni ko gonɗen ko beele ma yaaru yeeso jingol gonɗon ngol ononne on tinima par ce que no way foof ko jingol gonɗon gonɗon koye jingande ɗemgal ngal gonɗon koye jingande leñol ngol joni ko ɗum ɗo woni ko jinnomi yettinde